dokaji ɓe gollira dokaji sariyaji ɓe tawi hoore ɓe lumo ngo e resi fuu kadi ɓe gollira dokaji ɗi heɓanma ɓe nana belɗum lumo ngo ngam ta wari dow nokkure ko tawɗa sariya e resa ta wi a yaɓan sariya ka fuu to a tawan ɗum waddanima torra seɗɗa to ngam majji watti mi yiɗi hollugo kerol ko natta e lumo ngo fu tinno haɓɓa anniya to naati to soodi bisa muɗum e woodi ɗerol kon sukaɓe hokkata ɗum collecteur taƴan ɗerol ɓe binda inne cooduɗo ɓe binda inne cippuɗo ɓe binda jawdi noynum bisa o sooda fuu e taƴa ɗereji ɗon ɓe taƴa ɓe kokkamo a wari e lumo a wi a jaɓata ɗereji riɗɗi ɗon fuu ɗum wadda torra ɓawo majjum illa a naata e lumo ta dari joni masinaje ko natta nder lumo ngo e yaha wande masinaje ujunere haw ujunere e ko deki to ɗum ɗon ɗum fuu e hani tawe nokkure filire e moƴƴina renoɓe e watta ɗum ngam rena masinaji ɗe e hani gatta masini maɗa jaaha nder lumo ton gaɗa sana'a ma hakkille ma e fukki hanni to wiyama hanne masinaji kewɗel ko natta ɗe fuɗɗe cankitinte a nder ɗon to a tawan ɗe pooɗan hakkilloji woɓɓe bona on ɗon e salori seɗɗa ɓe wiye wuyɓe masinaji ko nandi e majji to ɓe ji masini e lesi goɗɗo renayi ɗum fu kadi a anni guyka mayri e hoyi sanne to a yii ɗi majjum watti dokaji na ɗo sariyaji mum desi ɓawo majjum ayon lumo amen ɗo ɗum fuɗɗi maɓɓiro fuɗɗi e ɓeyda janɗo dow miriol kon